Jam. Ɗum ko Yuda woni ɗo. Nani walla kañum? Debbo min kay, a anndaa kam walla? Wona bonnuma ka haa seytaane. Non, aan hannde aɗa wuli jaw, aɗa ñaanti tan, machallah. So mi manipuli téléphone kaala, so mi ɓoorni paɗe kese kaala, so ɓoorni wutte kaala, aan ko njiɗɗa aan? Ɗum tagi aan jooni kala no njiimaa hoore mum nde wonno koye muusde. Ko mi netto yiɗde wiide ma, aan moftum deeƴ. Heɓonde cinquième seeɗa, yo meɗo bumde ɗam tan mbasande en ɓenna. Boy, sehil am o ko jiiɓaade. So yi mboɗo ara mboɗo haalda e ma. Kala ko mbaɗɗa mboɗo haala ko wattidde e ma hakkille. Ken sehilaaɓe tan. Kam ɓuri anndude ɗo e wuro he, on birtorooɗo ma. Salmintaama, sa haalde ma. Haa ko ɗon duka. Mais deel mi faami ɓe. Mais yo dañ jour kam birtoɗa kam tan mbasa hawde e ma. Jour o hawa ha ferme ha nangi mur. Ala Yuda nden ɓernde min mi ala ɗum. Ustat neɗɗo to salminani, min mi ala nden ɓernde. Hay mo mi annda so mi weltima mi salminat sahno mo jonni. Comme sehil ma kay, kono sehil ma no il faut paama ɗum. Aɗa anndi min ene waɗa sahaaji mi jogora o temps. Wallahi so oppan haaldude ma to mi ala temps teeɓe. Won mi rowotere cadduran aɗa. Wallahi so oppan josuɗa kam tan. Kam wona e haaldude ma Allah ɗi faama. Nde ɗo womere. Wallahi koye ma nde faama. Yiɗo min mbiyata ni en. Min mbiyata sehil ma o. Hunde alay sago mbima noon. Ha tawat neɗɗo jooɗi tan, tan gona e coñji. Mboɗo waɗi comcam keskol hannde mboɗo ñaanti. Mboɗo fayi inde. A jalen. Min kay mi anndu ɗum wonto paaɗa. Wiida tan ñaantaake. Wallahi mi anndu ɗum wonto paaɗa. E ɓaaru ki inde wadde aɗa jaadi. Alaa de, en jaadani. Mboɗo muuɗe ma Allah en jaadani. Alaa wiida en jaadake. De mbimi en jaadani. Ba ma haali kam ñande ɓiyan ka moƴƴo. Alaa problème. Bonnuma tan noon ka yiyata tew.